alhamdulillah rabbil alamin ñalawma o hande ko ñalawma kawgel alqur'ana woni ko ɗum woni ko sababu hande ko rendini en ɗo ko wiyete musabagat alqur'aniya hunde waɗernode ɗiɗo duuɓi fof mbiɗen ni 2015 ɗum fuɗɗi ha hikka ene wayno hikka waɗata ɗum duuɓi 11 ɗum woni sababu hikka rendidde ɗo e sifa noon keeriɗo ɗiɗo duuɓi jawtuɗo fof ko worɓe tan mbaɗanno ɗiɗo duuɓi fof kono noon e nder ɗum ceerno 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 ene yamira yo rewɓe mbaɗe ene miijo no wonirta ha hikka fellita kisa waɗa rewɓe ɓe hikka woni ko musabagat rewɓe o waɗa nde wonno ko fuɗɗode ene heewi sattude yimɓe neɗɗo kala ko wowtani ina satta e makko seeɗa kono fo e waade noon alhamdulillah rabbil alamin ko adi fof taw notama sabu arɓe ɓe goni 39 arɓe notitade ɓe fof kadi ko e nder wuro he e arɓe wadde concours ɓe goni fodde 39 ndeke kam notitama hay sinno waɗi ko mustawaji waɗi ko tolnoji kono fof ko ari ko woni 39 ɗum notitama kadi waɗama heɓama hen kam ko samori ko ganduɗa ɗum ɗo ene jangde mum ene moƴƴi ene labti ene feewi ɗum ene wawi wonande yeru heddiɓe ɓe hen kadi so Allah haaji ɓurde wawde kadi toppitade e moƴƴinde inchallahu taala ɗo waɗi en mbawi wiide jortogo heɓama noji ɗi waɗa kono tolnoji tati ni ne wonno ko fuɗɗade kadi woni fandare nde ko yidde softinde janggoɓe ɓe e yidde softinde janguinoɓe ɓe e yidde kadi hollude yimɓe ɓe poti taɓade taɓal gongal nde wonno en ɓooyi janguinde alquran en ɓooyi jangude alquran kono on saaha ko ɓuuri hewde ɓurno wonde haqqillaji yimɓe he tan adan o neɗɗo o yo janggu tan ko ɓuuri wonde haaju tan koyo ɗiggin ko janggata ko tan yo ɗiggu ha nde o yettoyi fof so daño yirende o wona wattude alluje tawɗen alluje ko yidde moƴƴitinde kono kam taw ɗiggi heddo moƴƴitinde kono tawama ɗum ene leeli neɗɗo o ene wawi jangude lawol gotol moƴƴina ɗiggina sellina kono so woni ko yo ɗiggu tan rutto wona e sellinde wona e moƴƴinde leelat ko ɗum yimɓe ngo jiiɗa hollede tawde noon yimɓe ɓe ko joni goni e nadde hen ɗum waɗi eɓe ɓurodiri hen kadi yimɓe ɓe jiiɗa ko fooɗede no feewi sabu yidde fodde yimɓe ɓe waɗa tolnoji ha wona neɗɗo ɗo tolni foof ene ɗeɓa wawde jeeyede hen sabu tolno less o ko hisbaji 4 hay soko hisbaji 4 tan joguiɗa mbawɗa to hisbaji ɗi ketti e deftere he foof aɗa bisma hen ɗum won tolno gadano o tuggude kala joguiɗo hisbaji 4 tuggude ɗon ha ɗi timma 10 ɓen ndendi ñawore joguiɗo kadi hisbaji 10 tuggude hisbaji 10 kadi ha wona ya hisbaji 20 ha fayda 50 ɓen ndendi ñawore e renɓe ɓe noon tawi kewani no feewi joguiɓe hisbaji 40 en woɓɓe mbattoya to renɓe to wona ɗiɗo tolnoji tati beele yo wona hay sinno neɗɗo o jogui ko hisbaji 4 ina wawi tawtorede nde wonno neɗɗo so naati jangde ha wawi limto ha wawi hijjo no moƴƴi e nder hitande he omo foti wawde hebde hisbaji 4 ɗum waɗi ndeke hay sinno ko jangguɗo duuɓi ɗiɗi tan ene foti wawde tawede hay soko suka gonɗo e duuɓi ɗiɗi walla hitande fawde tan ene fota wawde tawede ɗum waɗirani pour softinde wiya mo hisbaji 4 yo tawe mo hisbaji 10 fayi dow yo tawe denɗo walla joguiɗo ko nandi hisbaji 40 ha 50 ɓenne yo tawe beele tawa kala ɗo neɗɗo tolni e deftere he ina wawa tawede fofoof ko ha wona hankkadi janguinowo o so almudo o naati jangde nde tan o watta haqqille makko wonno haqqille makko tan ko yo on waw kono noon yo wonor haqqille makko kadi yo ɗiggu yo wonor haqqille makko yo sellu yo wonor haqqille makko yo moƴƴu wona yaada lawol gotol no eɓɓirani ene teske hen ɗiggude suura ka wiite ɗiggude suura tan ko tawa jogum ene wawi jangude taw saggani jiiɓaki taw o saggani o jiiɓaki ɗum ko ɗiggugol suura wiyete aywa tajwid woni moƴƴinde jangde nde wonno jangde alqur'ana aywa waɗi kono sellirta karfeje ɗe harfere fof ene jogui no jangguirta ɗum wona harfere nde selli masalan
se mbaɗi yeru signiije e sooreedu ene sirti ko noon goɗɗo ne waawi jangirde fof tan e sifa ñaawore signiije yo ihidna siraɗa masalan ay ɗo joni ko signiije o jangi e taw o fonno wiide ihidna saraɗa ne sirti ɗum woni tajwid woni moƴƴinde jangde nde gila to makharijal huruf o haa to tajwid ne yaaji ne jogii ko wiyetee makharijal huruf mana har feere fof yalta ɗo foti yaltude ene jogii ko foti fooɗeede raɓɓiɗinee ko jogii foti fooɗeede juutnee ene jogii ko foti sewneede ene jogii ko foti ɓuttiɗineede ene jogii ko foti suuɗeede ene jogii ko foti feññineede ene jogii ko foti waɗeede gunna ene jogii ko fotaaki waɗeede gunna ne heewi ko ɗon koye ɗon wiyetee tajwid ɗonne kadi ene jogii teskuya muɗum hifzu e tajwid e ada'u e sawtu hifzu woni ndenka ka ɗiggugol suura ngol tajwid o woni sellude jangde nde e sifa kuuɓɗo ada'u o woni tottude ɗum haa yooɗa kadi haa feewa sawtu o woni baar o kala heen geɗel ne jogii toɓɓe ɗe teskana duuɓi gadani nde ceerno wiyata min limto duuɗe ɗe min puɗɗiima lumtaade duuɗe ɗe gila hedde 2004 gilne min puɗɗi limtaade duuɗe ɗe kono on sahaa tawa limoore duuɗe nde timmaani ujunnaaje 3 almuɓe ɓe ujunnaaje 2 pawɗe noon fuɗɗori ene yaha ene ɓeydoo hikka limtaama ene heddi seeɗa e renndude kono rawani tawi woni ujunnaaje 13 pawɗe no feewi seeɗa men ko ujunnaaje 14 janngooɓe nden hitaande ceerno wiyata min puɗɗo limde nde ene wayno ko worɓe ɓe meeɓe ngonnoo ko woni heen e rewɓe so tawi ko ujunnaaje 2 e temedde jeeɗiɗi no joganoo ko janngannoo heen e rewɓe ko hedde temedde 2 so heewi timman temedde 4 nden ko noon waanoo ina yaha noon ene ɓeydoo haa ko sakitiiɗo limeede ko worɓe ɓe ɓuri rewɓe ɓe ko capanɗe seeɗa ko capanɗe ngoni hakkunde worɓe e rewɓe hikka noon ene wayno ko hannde limoore nde gasata janngo so Allah haaji ɗo haa janngo nonno janngo eɗen jogii ziyara to ceerno ɗo haa nden tawat limoore nde anndaama e sifa celluɗo kono ɗo tan taw ko fuɗɗa renndineede ko woni heen e janngooɓe rewɓe ɓuri ujunnaaje jeeɗiɗo oɗo sahaa ɗo ngonɗen ɗo ko lima e janngooɓe tawi ko rewɓe ɓuri ujunnaaje jeeɗiɗo ɗum ko heen baŋnge to baŋnge ɗum waɗi nde ko jangde rewɓe nde kay ende ɓeydii no feewi to keewal kono kadi ende ɓeydii to reeneede alqur'ana aywa nden a nanta reeni sona tawi ko gorko sona seeɗa ene wona rewɓe kono ko seeɗa heewaani joofni kadi ko ɓuri heewde ko worɓe kono gila ɓe nattiti heen ɓe njii joofni o jooni ene fota walla sahaaji rewɓe ɓura heewde joofnugol ngol reengol ngol ne ɓe cuwa wattude yetaade worɓe ɓe kono ɓe battii reende hannde tawi ko rewɓe joom suudaaji en puɗɗi heewde e wuro he puɗɗi heewde e duɗe he alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗi jangde nde ende ɓeydii so a ƴeewi no rewɓe ɓe ɓurno no worɓe ɓe ɓurirno heewde ni ene rewɓe ɓe jon tan keewal ngal heftori worɓe ɓe ni e so a ƴeewi no musawa woni tolnoji worɓe ɗi no ɓurno tolnoji rewɓe ɗi ene woni abboraade ni ene abbo gabbagol jaawgol so worɓe tinnaaki wonata ko heftoyeede kawgel ngel kam ko wuro ngo kono noon so wiyama wuro ngo commune o fof ne nodda heen firtani tan e nder wuro Madina Gounass commune o ene waɗi heen gure ɗe ceerno Sinthi ene waɗi heen gure ɗe ceerno Sinthiani kono ɗen gure fof de madama tan ɗon ɗo koye commune Madina Gounass o neɗɗo o woni duɗal mum ngal woni koye commune Madina Gounass he oɗo sahaa ko ɗon yarata taw ɗon ɗo duɗal makko woni koye commune he hay sinno wona wuro ngo ceerno Sinthi omo nodda heen bisimilla makko e kawgel he kono noon haa jooni taw ko duuɗe wuro ngo tan taw ngoni e notitade heen gure saraaji ɗe taw cuwa taw arde notitade heen eyi ɗum noon eɓe ɓeydo hirjineede heen ɓe ciftine heen kamɓe ne ko heen ɓe jeeya kamɓe fof eɓe nodda heen eɓe pada heen kono oɗo saha kam koye commune he tan jareten taw ɗo aywa jangde e nder musabaka he tan miɗo miijo ɗum jangde nde sa waɗi nde pecce temedere heen pecce capanɗe jeeɗiɗi ko ceerno o e sabu ko kanko woni fofof ko kanko wallata almudo o no wawiri limto eno wawiri hijjo eno wawiri taro mana jangude haare go ko kanko kadi topitto so almudo o windi o heɗo on wona e jangude woni reftade o heɗo on ne janga ha o anda jangde nde selli
jangde alqur'ana jiida e jangdel keddiɗi sa waɗini ɓe windande a famminiɓe ha gasi tan gasi kono jangde alqur'ana so ɓe bindi ha ɓe gasni a reftiniɓe ha goto fof jangi selli ko jangi ko an ɗon kadi jawɗotoɗa aɗa watta haqqille aɗa heɗo kamɓe fof ko ɓe jangata ko ɗo joɗiɗa ɗo ɗum waɗi jangowo alqur'ana dartira yo jangu dande dow o janga dande dow ko jangata ko ceerno o ɗo jooɗi hakkude maɓɓe ɗo tawata ko haqqille makko o ina e nder maɓɓe kamɓe fof kala hen bonnuɗo o tawde hanko dande dow ɓe jangata hayso kamɓe fof eɓe janga bonnuɗo fof o tinntat wonde oɗo bonni o wiya on an a bonni fewnit o fewnitana jomum ɗum ko gueɗal ngal ceerno o foti wadde ceerno o ko kanko foti toppitade jangde nde ɗum waɗi ko heewi ellaji ɗi ko e makko askitinte a yan so ɗuɗal ngal janggani tan wiyete ko ceerno kaari jangginani gaga ƴewde beele kanko omo arande o foti arde omo waɗa ko foti wadde ko o ronku hebde e almuɓe he yo jaabomo jaɓanamo e to faariɓe to sahaji mo tinno tinnade mawde o ronka hebde almuɓe he wawde jaɓandemo e wawde walliddemo nde wonno komo e ballitamo mbiɗen temedere fof kanko jeeyi 90 kono hayso waɗi 90 makko ɗi so e mbaɗani 3 maɓɓe ɗi ella o feeñat ella noon kala nde feeñi e jangde haqqillaji kewɗi ɓurata nawtu ɗum koto janguinowo ɗum kadi o waadadde ɗum kono noon ko ma jangowo o walla mo ɗum woni ko jiita wiye yo heɗo ceerno makko o jaɓana ceerno makko ko so wiyama yo janggu dande dow ko ceerno makko o kala ko iriɗo reftinimo satanimo ha bindi ɗi celli ha moƴƴi so yeehi o joɗima ɗa omo janga tan so joɗima ɗa omo janga tan ene wawi e nder hen ɗemgal makko woora no fewnirano ɗo ni o watta bonnude ɗum wallata ko taw ko jangata ko ceerno on e nana fewnitamo ɗum waɗi ko ɓuuri hewde ellaji jangde he koye ceerno he fawete saabu ceerno o reftintamo ceerno o kadi huñino yanmo so winande ɗi iggi o artiraɗe ceerno he o huño no ceerno o nde heeɗi nde woto heɗɗo tan ɗiggugol winnande nde yo heɗoro cellugol winnande nde so ɗum gasi kadi ceerno o wattat heɗade suuraka somo dursito saha ceerno o noddanmo heɗanomo e nder ko ceerno o heɗantomo ko kadi ene foti teskorade hen ha joni de cellugol jangde nde ɗum waɗi ko ceerno o kam ko dongal mawgal o rondi ko jiita jangde men nde tolno o ronka heɓede ko yiɗa hen ko ceerno o jogui ko ɓuuri mo doole ɗum e jeeya e ko tardini jangde men jangde alqur'an no mbimi nane ni jiida e jangdel keddiɗi fof jangdel keddiɗi fof a fammina neɗɗo ha gasa tan heddi ko waɗa tinnade makko kono jangde alqur'an nde fof ko ceerno on rondoto no mbiɗen ni ko ma o toppito ha on winda ko selli saabu so on windi haade makko reftinde on ko ma o ƴetta alluwal ngal o fewnita haade on wawde windude kanko windata ɗum ko adi so on wawi windude so windi haade makko reftinde on o ƴettat o tiima hen ɗo fewani fof o fewnita ɗo diwa fof o yowa o totta on janga kadi o heɗo so bonni o fewnitanamo so gasi kadi o wona ɗo waɗɗani kadi kankone o jaɓa ɓamtude sawtu makko ceerno o kadi wona e nande haɗani ɗon so gasi o aroyat ceerno o heɗanomo haɗani ɗon sahaji o ƴetta deftere makko omo nafda fofof taw ne foti wonde ko janggata ko toujours omo waɗɗum e nanɗe ceerno makko he beele ceerno o wawa rewidade joni noon so tawi wiyama ya topitoro ni almuɓe wiyama ya jogo hen capanɗe hay sa felliti wadde noon waktu jaɓantama hay sa felliti wadde no moƴƴirta ni waktu jaɓantama ɗum waɗi mbaɗa tan hankkadi no ɓe pottiri wona joni wona no jangde nde moƴƴiri ko no ɓe pottiri goto fof menna ɗum eyyi sahaji neɗɗo o keñoɗa tan tindinamo dande daɗe ɗiɗi mbiyamo yah taw o wawa reftude hen o anda ko ka ñanguinɗamo ko ni a tindimo tan dande ɗiɗi a rewi hen mo refta hen a rewi hen mo refta hen mbiya yo yah goɗɗo ara eɓe kewi yeeso ma la budda kamɓe fof deftinaɓe ɗum ɗo haqiqa ko ɗum ɗo haɗɗi jangde nde moƴƴude jangde nde so moƴƴat ko ma wona ceerno o omo jogui ko hakkidi masalan duuɗe mbaɗe taw duuɗe ɗe taw neɗɗo o ko jangguinta ko kala ko heewi ceerno amen ceerno Adama Niang omo wiyanno safal ɓe mbi neɗɗo wawi jangguinde ɓuuri yimɓe tato ceerno amen toujours ɗum haalata o safal ɓe mbi neɗɗo wawi jangguinde ɓuuri yimɓe tato so tawi ha jangde alqur'an nde moƴƴa poɗɗa jangguinde ko tato joni noon enen tawata neɗɗo ne jogui temedere temeɗɗiɗo kono enen kam no fodde no geɓɓirten kam kala ko almudo o kala ko heewi almuɓe potani ɓurde 20 yo jangguinta ɓe
kala ko ɓe keewi ɓe fotani ɓurde nogas ɗum kam ma o wawa waddude e maɓɓe wooda kam tawa korel wasani ɓirdugal wasani jangde nde mande samor mande heɓo hay sinno nde heɓota ko sinno woni ko sappo ɓe gonno e source o ko wuro ngo nde ɗum fuɗɗi nde ceerno men ceerno Ibrahima Ceerno e yamirore makko o yamiri kaw Tidiani mo miñum kaw Alaji Abou Tidiani miñum kaw Alaji Abou ceerno yamirimo yo ya e commerçant ɓe heɓo haal commerçant ji heɓo haalanaɓe ngol lawol ko ɓen tan mbanno lawol gadanol ngol laabi gadani ɗi ni wona ngol gotol laabi gadani ɗi ko so yonti tan ko kanko yahata e birikaji he e commerçant ji wuro ngo o haal o yettinanaɓe nela ceerno Ibnu ɓe jaltina ɓe mbaɗa ko hen jeynaje ɗe keɓotono aywa yeehi ha juuti yiiɗa waɗede jeynaje ɓurɗe ɗon sembude kadi ɗum to kadi no ardanno ni ussi seeɗa haqqillaji miiji yo wuro ngo kadi yo yañe woni commission woni lajna commission tottaɗo yo toppito golle ɗe o hertini hen ceerno Ibnu Mar Sow e ceerno Saydou Ba e ceerno Cheikh Talla toppitade ɗum e wuro he kamɓe ɓe tato ɗiɗo duuɓi foof eɓe toppito ɗum e nder leeɗe he ɓe mbaɗa hen batuji eɓe kalda e wuro ngo kono ko banggue rewɓe ɓe ɓuuri yarude haldude e ɗum ɓenne ene mbaɗa hen ko machallah ko samori no feewi caggal ɗum ko golle ko Alaji Abou Ndiaye joguiɗo golle Alaji Ablaye wolle ɗe ko kadi kankone o haalana kankone hitande foof omo waɗa hen gila nden ha hikka o waɗi ɗiɗo duuɓi ko noon heɓorto birkaji ɗi commerçant en ɓe eɓe jokki wadde ko ɓe mbaɗanno ko ene heeɓo wuro ngo kañumne ina waɗa ko waɗanno ko ene heeɓo ko Alaji Ablaye wolle addata ko ene yanta hen ɗiɗo nokkuji tati woni nokkuji ɗo ɗum ngaalu o heɓorto commerçant ji wuro ngo rewɓe waɗɓe batuji mum e nder leeɗe he e Alaji Ablaye wolle ɗi nokkuji tati ɗum heɓorto eyyi konngol battingol tan ko adi foof ko weltanade on duwanade on e ko mbatton ɗo ko rendude haaju enen foof ndendi haaju nde wonno ko ɗum wiyete dental ko goto foof darano yimɓe ɓe ɗo wawi darade ɗo janguinowo daro e janguinde jangowo daro e jangude aywa ƴettowo haala ka ina yaña ina hollira nde wonno communication gila aduna fuɗɗi kañum ko hunde wonde tan communication ko hunde wonde tan koye communication yimɓe jotodiri hay Allah tabaraka wa taala saabu hakkude Jibril ko addata ene addana annaba e makko annabaɓe ene jettina yimɓe ko fof communication ko heddi ko hol lawol ngol jettinirɗa yimɓe ɓe kono fof ko ha yetto tan ndeke ononne golle moon ko golle tiɗɗe hen en kaali joni ko namdiɗa source o manaɗo ɗum heɓoto ɗo en kaali darde badira emen rewɓe e nenira emen e deydira emen e miñira emen rewɓe dariɓe ene mbaɗa en kaali Alaji Ablaye wolle en kaali commerçant ji wuro ngo ndeke firti ko goto foof ene dari banggue mum o kono noon dental wayata ha joni koye ɗum noddete ɗen ɓeydade darade e wonde dental goto foof ɗo hetti ɗo anda ko dental ngal foof wonani ɗon anda ko julɓe ɓe foof wonani ɗon fellita toppitade ɗum no moƴƴi ketuɗo e janguingol ngol ketuɗo goto foof ɗo hetti ɗo tinno ɗon no moƴƴi watta haqqille mum e golle dental he watta haqqille mum e golle mum hoore mum kono watta haqqille mum e golle dental he enen foof ndendinen juuɗe men ballodiren nden ma ɓur yarude yeeso ma ɓur moƴƴude ma ɓur fewde inchallahu taala